Bismillahi rahmani rahim. Eɗen kaala farillaaji njuulu. Farillaaji njuulu ko 14 farilla. Farilla gadano o ko anniyaade. Farilla ɗiɗaɓiijo o ko habbiraandu adandu ndu, woni habbiraandu harminordu. Farilla tataɓiijo o, saɗa habbira habbiraandu harminordu ndu, a daroto, a jooɗotaako. Farilla nayaɓiijo o ko janngude Faatiha. Farilla joyaɓiijo o ko saɗa jannga Faatiha, a daroto, a jooɗotaako, tawi nganto alaa. Farilla jeegoɓiijo o ko jaggude koppi, woni rukuwo. Farilla jeeɗaɓiijo o ko ƴurtaade e ruku muuɗum, ƴurtaade e jaggugol koppi. Farilla jeetaɓiijo o ko sujjude. Farilla jeenaɓiijo o ko ƴukkitaade e sujuud muuɗum. Farilla 10ɓiijo o ko fodde rip saanga nde o dari, taw o teɗɗinaaki, taw o naayaaki, taw o wuuraaki. Farilla 11ɓiijo o ko hiɓindaade terɗe makko ɗe fof, jokkorɗe ɗe fof kiɓindoo ndeeƴa. Farilla 12ɓiijo o ko reggondirde farillaaji ɗi fof, gila hoore haa laaci. Farilla 13ɓiijo o ko jooɗanaade salminaango. Farilla 14ɓiijo o ko salminaango. Ɗiɗo 14 ngoni farillaaji njuulu. Bismillah.